kanko ñaari toon. Nane noon mi mon ko ndanani e ko gandanta tan koye liggey makko hande o waɗi imposé hoore makko ha e aduna o. O yeehi noon e aduna, o yeehi kadi noon e jotaji ɗi gandanta wona neɗɗo foof natata toon. Hande kanko yeehi ha o innira le sénateur, le président de la République. Kono kadi noon kanko idi nattude to gandanta Afrique foof fedde ene hawra toon. E ko kanko idi toon noon wadde noon Sinap e mo gandanta tan kanko woni président Cissé Lo. Hande noon ma en gardu e makko ɗum woni tan ñaharañ ɗo. Omo wiye noon Aliou Niang, somi juuma. I want to improve my English for work. Perfect. I'll build a lesson plan just for you. Bisimilla ma. Ɓiyam, bandam, giɗam. Eɗen jogui enen ɗiɗo noon no calmondirten. Foɗo mi arira noon. Ɓiyam, giɗam, bandam, sehilam. Nenam, fofam. Baboyam. Mi salminima. Wala salminama, juurama. Bisimilla ma. Ba, Seydi Ba, a salminama, juurama. Salmin professeur, salmin Khalid, salmin plateau, salmin wiyoɓe mbimi, mbimami. Andu sa andi, andi mi salmin wuuro men, Ndiaye Penda, département Podor, arrondissement Thierry Boubacar, commune de Ndiaye Ndiaye, village Ndiaye Penda, mi salmin kam foof. Koreji nena men, koreji baba men, baba sanki ɓeɗo balɗe le 8 août. Yo Allah yurmum, yafam, yo Allah harnum aljanna. Amin. Koye hen ni jinnomi arde kadi emin duwanama bamma, yo Allah yurme, yaafo mo, leydi ɓuuɓe ƴiye makko. Yo toon ɓuranmo ɗo en, Allah renanamo famille o, momo ɗali ɗo foof, onon foof kawron gonon gotum. Kono Allah hokka mon kadi ɓerɗe muñɗe. Hande noon, so wiyama hollon woni ñaharañ lo d'abord. Inde vrai Niang ko Aliou. Aliou Niang innirama e état civil. Mais ñaharañ lo ba goto wiyete to Bekay Mbaye kam ini kam ko ñaharañ lo, par ce que Modou Lo minen jiiɗi leegal unité 10. Mbeɗa wonno sibbode nde noon o waɗi sibbide combat tokos ha nani hande roi des arènes. Mbeɗa jibina Parcelles Assainies unité 10, mbeɗa janggi école élémentaire toon, école PAD. Ɗum ɗon waɗi élémentaire, ɗum ɗon yehima CM Ibrahima Thiaw unité 8. Après CM Ibrahima Thiaw yehima ACAPES, après ACAPES waɗima CNQP. Min nak meccalam ko menuiserie bois. Sanapo kañum hen yehima partout dans le monde, mais menuiserie bois woni meccalam. Janggi 3 ans de formation menuiserie bois CNQP, Centre National de Qualification Professionnelle. Dañi trois diplômes, CAP, CEP et BEP en menuiserie bois. Après ɗum ɗon waɗi stage ko to, ɗum welni hôpital principal, les meubles du Kayor, boiserie de Khadim Rassoul, Six Mar Pout, Grand Moulin Dakar aussi mo rewi toon. Machallah. Joni nak après Wally Seck nak, Wally, Allah reddin ko sehlam wiyete Wally Seck. Et grâce à Wally Seck, j'ai fait le tour du monde. Il m'a donné 4 ans en France, 5 ans en Angleterre, 10 ans aux États-Unis. On a fait le tour du monde. J'ai fini sept passeports avec Wally Seck. Ma en garton. Mais d'abord, ñaharañ lo, par ce que enen ɗiɗo enen gandodiri. Enen gandi no ɓooyi sa. Enen gandodiri no An ka ɓooyi. Nenam nak, ani min woni ɓinguel ma af nak. Le go, ɗum kam ko gonga. Wallahi. Voilà. Donc, ne gandanmami, ñaharañ lo, hay goto gumane ne ña, Wallahi. ene yetto ɗo. Wallahi. Emi nananno ɓe mbiya, "Ah, ña dafa, mi yiɗa rewde ni e konngol he, ka neɗɗo bole puyɗe, ka puyɗo, yimɓe ɓe goma." Mais hande no ña waɗi, ha ña yetti ha hande, gonɗa prêt, eɗen mbawi wiide an idi wonde sénateur e nder Sénégal. Non, affaire o, andi affaire o kam a gumatu tan, sa gumi tan ma Allah won balla. Ndax nanadi sukaɓe ni hay sar soof, a foti sofde ha less ngo lepp. Yimɓe andi an ni an ka coofo. Noon yaari. Machallah, aha. Serampodi président, sehlam goto, Amadou Sall bi Macky Sall, ko sehlam, bamma waɗana élection présidentielle, campagne 2019, min nak ɓeeri supporté. Mais to ngi puɗɗorɗa, Sinap o taw, mo jiɗiɗa wadde Sinap? Wally Seck fuddiri. Le Bercy de Wally Seck. Avant le Bercy, c'était le Wally dans ma ville. On a fait quatre villes, on a fait Lyon, Marseille, Madrid et Bordeaux. Après le Wally dans ma ville, on a fait Bercy. Bercy nak affaire, andi Sen TV wonano en direct, mais Sen TV, andi Sen TV télé tokos. Affaire o leerani. Joni nak e Sanabam kañum yimɓe fof ƴeewi affaire o. Effectivement. Ɗum noon nak uddi kam ouverture, dañi audience. Après ɗon nak, babam wiyete Moustapha Cissé Lo aussi, kanko wonno président CDAO, parlement CDAO. Ɓinguel makko wiyete Papa Lo, rendi kam e bamma makko, en yaadi Abuja. Après Abuja o, kam nak CDAO imini kam invitation journaliste. Après Bamba Kassé, les gars de Synpics ont dit que c'est pas normal que parlement africain, un sénateur walla un influenceur waɗa ɗum couvrir. Waɗani lawol. Après, le observateur wini kam à la une, le nouveau journaliste du parlement de la CDAO. Affaire o waɗi bommu. Sehlam goto Gambien gonɗo Nations Unies wi kam CDAO Afrique haali. Mais moom non wonma invitation Nations Unies, toon ɓuri mawde. Plus de 400 présidents nder salle o. Les Nations Unies, journaliste yiɗa yaade fof toon, e avion président ƴeeŋi. Min nag, je suis venu volontairement, jogimi téléphone am, naati mi nder salle o, plus de 400 présidents partout dans le monde jogi daro mo découvrir Macky Sall. So surprise waɗat mo kam, aɗa anndi ɗo mi, minen ndi Macky Sall, minen ɗon, mbeɗa waɗa feere ko liggiɗa fof mi holli ɗum en temps réel quoi. Kam naka Sanabo, min kam Sanabo nen ya. Nden nag a wajibi andi ɗum natti wonde caahan. Après gouverneur du palais m'a envoyé des messages, convocation devant le domicile du président 8 heures, mise en place 8 heures et demie, départ 9 heures. On a fait tour du monde avec Macky Sall, o yehi nokku fof dal, machallah. Professeur, mi woppa mon e notre invité Ñaxarañ Lo. Machallah, tu es Mbeɗa sikki a notima innde ma, Xarañ woni baawɗo. Eyyi, baawɗo, eyyi. Baawɗo, parce que idole ma o déjà ko Xarañ. Parce que fof nganndi Modou Lo kam wona caahan. Machallah. Kanko nde o fuɗɗi o wi Xarañ nde won wiiɓe ko woni koye wasaade. Voilà, yimɓe sikkan o waawa wonde roi des arènes sax. Ndax tawi o no famɗi, o famɗino. Très bien. Voilà, doole, mais machallah, Allah newni ha woni hannde roi des arènes. Roi des arènes. O woni roi des arènes, annda woni roi des snipers. Ɗum kadi ko yettere Allah. Wallahi, yettere Allah. Wadde firti ko Xarañ, ko neɗɗo kala mo yennaaka, wiyeede ko waɗa ko huyore, walla nafara, jogorani wadde réussir. Wallahi, ndeysaan. Yennoon wadde firti ko, so mi faami, ne yennataɗa nde, ana leli hokkuma ko doole, walla Eyi, rokkatma doole, rokkatma courage. Ta anndi tamit Pulaar, sa woni ɓiɗɗo Pulaar, sa woni neɗɗo Pulaar, ka neɗɗo tedduɗo, ka neɗɗo jogiiɗo fayda, a yiɗa yimɓe yennma, a yiɗa wonde caggal, a yiɗa tan wonde yeeso, ɗum noon quoi. Ne wiyee siwdu jammi borom, c'est-à-dire que ɓayre moƴƴani e neɗɗo. Han ka cukalel, moƴƴani e neɗɗo, mais min, machallah. Ka cukalel, kadi ka booga, ka jantal, aɗa waɗi ceene. Mbele ganduɗa hoore ma ɓikkon beselel ɓe tampintama, parce que hannde gonɗa koye. Non, min kam, anndi min kam, moi, je suis pas un coureur de jupon. Ce sont les jupons qui courent derrière mon caleçon. C'est ça le problème, hein? Wallahi. C'est-à-dire kamɓe mbaɗa courir, wadde holno mbaɗirtaɓe éviter? Wallahi. Hein? Non, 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 ce sont Non, non, il faut répéter ça, s'il te plaît. En tant que toucouleur, je mets tout couleur pour que tout coule à l'heure. Oui. Je ne suis pas un coureur de jupon, ce sont les jupons qui courent derrière mon caleçon. Et quand ils courent derrière toi, m'a rattrapé ou non? Non, mais je vais regarder. Moi, je fais du casting. J'aime mes critères. J'aime les poses ongles, j'aime les finitions dentelles, j'aime les hauts talons. Il y a mes critères, quoi. Kono Ñaxarañ Lo, quand on t'entend d'après que, excuse-moi, Kalidou, hein, je suis, parce que ɗo naati ɗo, mi faalaka, eyyi, parce que kanko haali. Parce que Ña, ha dande hannde Ña ala debbo. Eyyi, meɗen casting, meɗen casting o. Min dani aɗa waɗa casting. Ah, mais parce que, kala debbo, kala debbo, kala suka debbo ɓurɗo weeɗude e aduna aɗa yiya. Ña aɗa waɗa ɓe fréquenté. Milieu o, an ɓuri anndude ko woni e milieu he. Basel, moi, j'ai mes plats du jour. Tes plats du jour, c'est quoi? Tu as des principes, tu as tes principes. Oui, j'ai mes principes, je vais regarder. Moi, il a jumdi. Ani sukaaɓe jooni, sukaaɓe jooni, affaire de heure ménage tan weli jooɗa e dow lees ngo, waɗa luggude man, waɗa photo deux poses, trois poses. Assalamu aleykum, assalamu aleykum, au revoir. Voilà. Bonjour, bonjour, au revoir, mi yiɗa ɗum noon. Mais voilà, mais tamit mo jannga, mi ƴeewa tan. D'accord, mais Ñaxarañ Lo, parce que hannde kadi so sukaaɓe rewɓe ɓe njehi ene mbaɗoya opération chirurgie en. Non, min kam, moi, j'aime Ɗum ko onon puusi ɓenen, parce que an, tu es dans le milieu. An aɗa e nder milieu he, aɗa anndi ko an ɓuri minen anndude ni ko heewi e nder wuro he, e sukaaɓe rewɓe. An jooni ko tagi haa jooni e ɓeen a resaani heen hay gooto? Parce que ko ɓe moƴƴa walla ko hol? Basel, moi, j'ai des problèmes avec les airbags là. Airbag. Tout ce qui n'est pas naturel, j'aime pas. Ah. Dans le souci de bien faire les choses, j'aime naturel. Min kam, ya won naturel tan, alaa problème. Jooni a yiyaani haa jooni suka debbo? Wallahi, mi suwa yiide goto kam ko anndi min mo yehi nokku fof e aduna. Mi yehi Atlanta, mi yehi Chicago, mi Mais ko yehi jooni a yiya, ko tagi a yahaani wuro mon? J'ai fait 30 États. Truc secret de l'iPhone que personne ne connaît. Ouvrez ceci. 52 États aux États-Unis de, alaa ko mi yiyaani. Jooni ya Fuuta. Du noir et blanc jusqu'en couleur, j'ai tout vu. Eyyi, ya Fuuta, ɗum ɗo no wiyetee ni? Tuppiɓe. Tuppiɗo ɗo en, njaha ɗaɓɓa en, ɓayri mbiɗa ko naturel jiɗɗa. Taw wonata Basel, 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 les femmes Tuppiɗo feewna naturel. Basel, les femmes d'aujourd'hui, du café au lait, elles sont capables de voler le lait. Non, ka, non, ça là, je ne suis pas d'accord. Kalidou, won question ma. Ɗo en kam, ma en ngartu, faw ɗon hol. Alaa problème, fof e junngo am. Min kam, anndi min kam, mi dogaani haydara. Min mbaɗaani ko ɗum tagi mbaɗmaami heen, parce que min mbaɗaani mo. Mo dogaani haydara. Kono aan a dogaani. Meɗen e hakkunde jooɗi. Mbeɗa anndi, vas-y, Kalidou. Meɗen e dow lanka jooɗi min ni. Inchallah. Kalidou. Kalidou. Vraiment, yeewtere nde weli. Wallahi, Kalidou. Ko noon. Mais min ngaɗanmi ko to bannge métier influenceur. Parce que hannde, c'est vrai, no wiyee sénateur de la République, mais a naata ko dans le cadre de influenceur. Nde ɓe mbii ni, nde puɗɗiɗaa ɗum nde, Hanti wonti Niakhar snapeur de la République, président de la République kala to are yaade wona kewkewji kewɗi jaada e maɓɓe. Ala ko mi nanani mo nani. Mais han to métier influenceur o, ɗum hol darde nde dariɗa hen quoi? Hol ko jiɗɗa hen réellement? Darde darimi woni, je suis le meilleur, I am a number one, I am a first, only one. Andi waaji ɓe Mauritanie ɓe, mi wiya ko so wawi mona jang jang, Hizbut Tarqiyyah moy daayira mag bi. Min woni daayira mawɗo. Mais hande sukaaɓe nana ngara, e sukaaɓe yimɓe, e sukaaɓe caggal am tan rewat. Waaji ko waaja yimde, yimde fof ko mi yeelaka, caggal Baaba Maal tan rewta. Wallahi, ɗo waɗi yeelaka kam, awa, awa. Wallahi, Sénégal kam, a yiyat peyo, jaga 2, wiya 2 heures no wawi, 2 heures no wawi dogde. Kadi a wittin premier o. Noon mais est-ce que aɗa waɗa adapté e hannde ko public o ko sohli ko? Est-ce que Non, min kam, public o, non, kam mi waɗat adapté e min ko holliram ko. Parce que le public là, le public 80% sont faux. Moi, je fais, c'est eux qui doivent obéir parce que moi, parce que min wona, min waɗat abonné. Kamɓe, e kamɓe ƴeewat ko waɗam ko waɗi fayida e waɗa kam abonné. Moi, j'ai 1 150 000 abonnés. Fois deux yeux, ça fait 2 300 000 abonnés qui me regardent les 24 heures. Quand je fais bon appétit, mes amis, mes amis de Sana, bon appétit à ma Bassel, base de valeur, c'est 1 million d'abonnés. Mais, pour le petit déjeuner. Hara janngo waɗam bon appétit. Non, bon appétit. Mais jooni émission, est-ce que émission hannde o, parce que mi neldinoma affiche o, est-ce que Non, mo nani ɗum, ça fait, Non, mi yiino ɗum, eyyi, ko mi ji. Mais ni hoɗum no foti vue dañim sa? Mi ƴeewa vue ji ɗi. Wadde hannde kam a ɓayni min so Allah. Eyi, mataw mi en taasima e barke makko. Parce que hay ni aɗa wawno ɗum waɗde direct ña. Ala problème, t'inquiète pas. Eyyi, mbaɗen ɗum direct tan. An sa yiɗi tan. Eyyi, min mbaɗa andi kam, min kam. An woni yumma ko dal. Eyyi, min woni yumma. Kanko woni nena. Min kam ko jiɗmi fof ma waɗɗam. Résumé, e semaine o mbeɗa jogui 76 025 805 vues. Machallah. E affiche o, machallah. 76 millions. Machallah. De vues. Ok. Jooni, ña gartete Kalidou, vas-y, a terminano e makko. Tigi, mais meccal ngal hannde, Je suis en direct avec Bassel Bass ɗo e Jengi, Jengi Wela. Voilà. Professeur est là, Kalidou est là. Merci. Ça, c'est le grand guitariste, Samba. Samba. Avec Ña Harañ Lo, hannde kam, c'est du pulaar, sur du pulaar. 100% pulaar. 100% pulaar. On est des toucouleurs, on met toucouleur pour que toucouleur à l'heure. Ko haal pulaar, wona tukulóor noon. Ko haal, ko en fulɓe. Ko fulɓe wi. Fulɓe. Eyyi, haal pulaar. Fulɓe, comme Fulɓe wona caahaana. Eyyi. Professeur nen, ummi Jidda, ummi Médina, rewi Fès e Cheikh Tidiane Chérif. Machallah. O yaade Khalid, Khalid ñanti. Machallah, mais ma Bassel de valeur, ma maman de cœur. Love you so much, mami. Love you too. I miss you, mami. Me too. Yeah, enjoy. Meilleure émission pulaar. Machallah. Machallah. Merci. Donc, en gartat. Leñol ngol weltima quoi. Voilà. Wallahi, min ɓuri weltade. Kalidou, garta e question ji ma. Mais question goɗɗo, mais ña yiyama hannde, ko wiyete ko ndiyam ɓolam lammata. Hannde métier influenceur mo mbattono. Hannde to bannge wiya hay vidéo mo mbaɗa enen kam ko gratuitement ko mbaɗɗa ko. Mais Besel kam no anndi en temps normal neɗɗo ñokkitat kaalis. Non, ɗum no yaara. Vidéo ni tan temps normal tan ko 200 000. Non, plus. Ɓuri 500 000. Non, vidéo mo waɗi ɗo tan ko 500 000. 200 000, il y a la division, il y a la production. Division aussi, sa noddi kam vidéo ma, waɗi division non ko 200 000 francs. Mais so min aɗa waɗi production comme ni, aɗa waɗa haala ni, ko 500 000 francs. 500 000 francs. Yeah. Moi, je gagne minimum, minimum, minimum 6 millions. Par mois ou bien par semaine? Par mois. À l'époque de APR, j'ai gagné 50 millions par année, les conventions. Orange me payait par année, CDC me payait, l'ONAS me payait, AIBD me payait, toutes les structures me payaient. J'ai signé des conventions de 10 millions chaque année. Mais attends, ces conventions ɗi nganndantaa a signi ɗum par rapport e l'état ngonnooɗo ɗo henno. Parce que jooni yimɓe ɓe ene mbiyatno ngun laamu so ummiima ɗo tan, ña jooni kam aan a gayni. Hay so ƴeewmi ɓe ummim ɗo, Macky Sall, Allah jippini Macky Sall, mais Allah jippinaani kam. Mbeɗa yetta Allah. Ni, je dois aller lundi, andi, mais waɗa voyage, lundi, je dois aller à Paris. Du 15 au 20, je suis à Paris. Mi yii kam ɗum ɗo billet maɗa o. Du 20, je suis à New York. Wally doit jouer le 27 à Seattle. Le 11, on est à New York. Le 12, on est à Philadelphie. Le 18, on est à Atlanta. Le 25, on est à Seattle. Et mais chaque communication, les promoteurs de Wally Seck me payent 5000 dollars pour la communication. Ça n'a rien à voir avec le cachet de Wally, avec mes cachets. Je voyage en business class, je dors dans les hôtels de 5 étoiles, 6 étoiles. Ils me payent la communication à part. Yep.